Egula Studio. Khalifa. Jaga fatira mindoan jakuka oleh bandung sab mindu sab di nangge amma ay banamin ya lara pa jawru ay baba mun abu shinkin be lara pat be habbe wajintam ay tum ya di ben asiaku tum wada banin ami to ba jawru lo ta mi to ma babal min jora to wala ye to kan Halo namu aci amana azuma sai aina kwadi amana daga nane magare na hadi ware to amana wa fahimbo watasia alara daraja malu tawa da gaba mai nan dai jodi mai amana to wado go yaku ware ko pete na chakuma an ko wala ta halatu sai aina fadu fat ala yonde de rebe ala luwa pada sai aina fadu ala doka wala wala amari shawari bura kai da mutu da sama wala bi salam Satina baba anything tawari dunia mai patun ko min family ni ya jamara shinka fainda tumme eti hala ko ta sa jetta kan ha awada ayam tam wala dum andi hande go mi taskimi kam andi la to wanane hala jetta kam min ali ko dum dal ha ko hamo man lam tan ha ma ko jetta min kam an ya jangal hala reunion don ha ikite ila lambi jetta ni sala do andi ma sai to ma awami baba ini masih dasar ada masih awal nanti awal dari kita kan akan ya ada mulai dari dulu di mati bukan bisa ina sa sai ka rike amana sarauta ta da gidan ka dawo akan ka saboda ka wani yan uwanka ka zama da su lafiya ka zauna kuma da mutane bisa zamana amana da kuma alƙawari kaga da muka zauna da mutane a wannan masarautar cikin lumana da kwanciyar hankali malamai muna kiran wasu a wannan fada
haka muke so kai ma ya kasance kai koyi da abin da na yi ka zauna da malamai lafiya kada ka yi jayayya kada ka masa taurin kai wannan shi zai kawo zaman lafiya a cikin al'umma da kuma wannan masarautar kama na al'ada saboda ka yadda ni na samu a bisa kaka da kakanni da mahaifina haka kai ma ni ko san kari ko wannan kafin na gina dawo na fatan ka gane Kabiru ya ta ka sai in kama join da Musa ko kuma na bana ara sai in wato magana jama'a na bana ara sai a wato magana jama'a wani batun Musa wata sai a fama wata lamu dan bana kai na ko nan da mato sai a hakila batun Musa kan ji wani kalmani lamu an ne kana kai na ko dan ta tayi ai yaso kamar amin Kabiru abba birawa min dillaro wi on ƴewtinani to hande hawru amin ɗo ummatoje ma ɓurayno ujunere hande wuro man ngo yahi yeeso sana'aji ɓeddi jamaje man ummatoje man ɓeddi ɗon aki ujune 4 to bawon yiɗo baba ka yofani ɓe ɗon anndi fu amma ha laamu am min Musa kala ko yoɓanno boro fu hande boro sappo min umri boro sappo goɗɗo fu to waɗay sey warta saare laamu bannin miɗi amma bannin miɗi machallah to amma fakat yaka babirawo min ɗum no dilla vino min ɗowtinamo amma min ɗowtinamo dow gonga wakkati on seli lawol on sotti dow gonga ko Kabiru minin kam Kabiru ɗowtata Kabiru a fuɗɗi satal hoore no babirawo amin hokkitami le ha mo haɗo ɗume o wi min ɗowtinamo dow gonga to a laari ɗo Kabiru babirawo amin ɗo mari numo himɓe zaman nane ha hoore maako an jon ha o umri o hokkiti am laamu ɗo min mi yiɗi mi sanja pasali laamu amin be laamu joni nder wuro amin kanjum waɗi min Musa mi umri kala yoɓanɗo lampo boro fu o sappo fala bannin boɗɗum wala haala fere mi ɓedda bon hamma on ɗo yiya jotta to mi waɗi banniɗo mi waɗi adilako ni kala yoɓanɗo boro pat wota ɗo yoɓa boro sappo ɗo en wati talaka en nder dilla ngam nana banni baba ɗum no joɗi maɓɓe wakkati haɓe dilla ɓe wasimi haala adilako sei wonda ɓedɓe ɓe jam do adilako mi andiray babirawo men ɓe ñamugo amana mi andiray laamu lesdi ndi ɓe ñamugo amana ɗum waɗi ɓe laara himɓe mere talaka en wokiran ɓe ɓe banni ka yaha Khalifa.